weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ɓulona kaaƴe to boso to weedu bosoyaɓe to wawde to hammadi hunare to ndendori to seeno paalel to sinthiou bamambi ko on takkusan juula ha to galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ha to galle ceerno Keccela Sara to ndulumaji ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ardiɓe landa INSAF woni landa laamu ka taaƴi délégation timmuɗo tawi ko ardiɓe landa ka yettinoyde duwawuji mumen caggal jaltugol aduna bamum gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni bamum Mahamed Ould Abdoul Aziz to leydi Sénégal caggal kayde équipe leydi Sénégal hebno couɓeri d'Afrique teskama waɗi mayɓe e barmuɓe hewɓe nder leydi he to leydi Sénégal to leydi Mali ardiɓe catal bitegal FEMA Fouta woni catal tammingal ko fate fugu koyngel nder leydi Mali ardiɓe hewɓe kay kolliri wonde mbaɗi démissionné kedde Afrique jabborden ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Espagne to leydi Iran to leydi Israël to leydi Afghanistan to Pakistan to leydi Syrie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu allahumma salli ala sayidina mouhammadin wa sallim musidɓe julɓe gonɓe hakkude Gambie e Sénégal on calminama on juurama ɗum ɗo noon ko noddado faate he dental islam immorande en toon to Sinthiou Jidde e da'iratu nidaullahi wano ardinde ceerno Adama Balde khalif général mbo Sinthiou Jidde kañum e ceerno Abdoulaye Aw jooɗiɗo ɗon ɗo Dakar ha e président da'iratu nidaullahi ceerno Ousmane Diawo siɗon yawti ko jarga Sirifou Sabali nafoore Balde ɗon ɗo Sinthiou Jidde Paate Sabali ɗo Sinthiou Jidde Kanima Sabali Bayo Sow ɗo Sinthiou Jidde e nene da'iratu nidaullahi ko ɗoni kadi Sabali ɗon ɗo Sinthiou Jidde ceerno El Hadj Mouhamadou Salif Ba khalif général mbo Sare Mansa ha e Falli Balde Juuta Balde toon to Sare Samba kañum ɓe Mambi Sabali ha e Alet Mbaalo ɗon ɗo Sare Buuti Ɓullay Balde e Karfa Diawo toon to délégas Aljuma Boiro toon to Lenkerin ha e ceerno Lamini Balde ɗo ɗo Jidda Amadou Siren to Kerwan Samba Sira Babou Sekka joɗaniɗo en toon to Dakar kañum e Abdou Sabali joɗiɗo ɗo ɗo Sinthiane Manga e dendagal kabila o heeɓi weltare he noddude on he tintinde on dental meɗen ngal wawɗen wadde ɗum woni ziyara mo bowɗen wadde hitande fof hitande toon to Sinthiou Jidde hikkane anniyama wonoyta ko samedi balɗe nogas e nayyi ha dimanche balɗe nogas e joyyi lewru Touba ko mbiyetedu janvier ndu gonɗen ndu toon to Sinthiou Jidde inchallah ɗum noon musidɓe gandon hakkude ceerno almudo caƴi e caƴel foof en gartoya hen e yajjinade ɗo o ko dendagal da'iratu nidaullahi he kabila o woni e andinde on e siftinde on tan wondema ñalande meɗen nde ɓattima inchallahu gandon noon hay goto en jejjitoyta si Allah jaaɓi en gartoya he ha ɓurani yajde inchallah ɗum noon ko addani en communiqué o ko da'iratu nidaullahi e ardinde ceerno Adama Balde khalif général mo Sinthiou Jidde mi seftinora on tan ñalande nde wonoyta ko samedi balɗe nogas e nayyi ha e dimanche balɗe nogas e joyyi inchallah toon to Sinthiou Jidde e kibaruji meɗen yeeso garoyoji en jajjinoyto hen haalande on hono programme o yuɓɓinirte ɗum woni juɓɓudi programme o noddoyde seremɓe almuɓe he caƴe e dendagal no mbawɗen ni waɗirde foof en gartoyat ha ɓuura hen yajde inchallah salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adunire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lumrimo gandal rafiji kewɗi ɗi gonduɗa so tawi on jokkodiri balɗe tati mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji yawra wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje musoje ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala
ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawram e rewɓe ustoraɓe ndewago rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawram ɓen worɓe ustoraɓe goɗago yawɓe yitede koye men fiɗaɓe wonduɓe prostate wonduɓe soppis ha e jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawran ɓen ƴewɓe visa ji e yewɓe embauche ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe mbaɗi audioji kolleri tigui wonde ko guila jambitanno guila jokkodiri e makko dendagal ko jambitanno certi hen ha laaɓi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko hebde ɗo ko laaɓi mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗo ne miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott tawi ɗon mi ko ɓiyi ko ne wiye Abdoulaye numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Rosso ha to Dagana Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni kodne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounas jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoulahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 19 lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie fedde yummam almuɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé debbo mo wendu bosoyaɓe ene tintina
dendagal bandiraɓe kay ɓe ciftine fedde nde kay nde siftinde dendagal bandiraɓe kay wonde kay ala ko woni mujibu e darde da fedde nde so wona kay gam yidde wallude ɗoftude almuɓe tawi ko almuɓe janggoɓe Qur'anul Karim ha tenti noon e almuɓe tawi ko wiyeteɓe almuɓe ladde woni almuɓe jeeyaka e nder yogga e guret jangata e wallodirde kadi e ɓen seremɓe janguinoɓe ɓeɗon almuɓe fedde nde noon ene adori e kala saaha kay wadde bottaji tawi ko bottaji payodinde no fewi weltinde ɓen almuɓe e kala saaha kadi fedde nde ene kay dari gam holtinde comci kay so holtinde kay guila e comci paɗe ha tigui e darabuji wondude e pavillon ngaji e ko yadaren kala e safuruji faade fedde nde ɗum noon caggal nde fedde nde waɗi golle payodinde kay toon to leydi Sénégal ko wayno to weedu Bosoyaɓe toon dulumaji to ɓuulon kaaƴe guure kewɗe kay e hikka ndene fedde nde yiiɗi andinde dendagal bandiraɓe kala wonde ko maayo wona keerol ɓe jiiɗi noon ko taccude maayo ngo nadde to leydi Mauritanie noon hitande hikka nde ɓe joofi duuɗi ɗiɗi tawi kadi ko ɗen ɓe natirta nder leydi Mauritanie hen duɗal gotal ko duɗal ceerno Cissé tawategal to Likseba Gorgol ɗum noon e ko ñande nogas e tati lewru janvier ndu gonɗen ndu eɓe cuuɓi kadi duɗal toon to Mbahe duɗal ceerno Yaya Dia ɗum ko ñande nogas e nayyi lewru janvier ndu gonɗen ndu délégation ngaji noon ummotoɗe to leydi Sénégal e ummotoɓe to leydi Mauritanie kamɓe kala ɓe pottitta ko toon to kay haydi kañum woni lamorgo gorgol soɓe pottiti ɗo noon ɓe joddoyo kay e khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sey Ba ɓe teddine ɗum golle ɗe ɓe ñaago duwaw ko ɗon tigui ñande aljuma nogas e tati nde ɓe ñaltoyta koto wuuro men Likseyba gorgol tawi jaatigui mabɓe toon ko Ibrahima Saydou Kane so tawi ɓe ummima toon noon ñande nogas e nayyi ɓe jaɓani koto Mbahe noon e tawi ko yeeso teddugal almami jama wuuro ngo hono ceerno Mamadou Sy wondude khalifa diine o hono tigui hono ceerno Yaya Dia tawi kadi woni toon jaatigui mabɓe ko docteur Amadou Guissé tawateɗo to leydi France e oɗo saaha joni tawateɗo e ɗon to Mbahe hakkude Mbahe kay e wendu Bosoyaɓe tawi ala ko artirɗum e oɗo saaha so wona kay oɗon ndiɗo juɓɓudi oɗo programme jogaɗo ɗum noon mbiɗen ko ñande nogas e tati e nogas e nayyi lewru janvier ndu gonɗen ɗum dendagal bandiraɓe noon kala ene bisma kay e fedde nde guila yiɗɓe addude balle mumen ha yiɗɓe jokkade fedde nde kala jokkodirta toon koye sokhna Aminata Guissé ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ma jaaha toon to Likseyba Gorgol noon Likseyba Gorgol Likseyba ne tawe oɗo saaha joni kay e kebbungal mawgal no fewi ngal kebbungal noon ko mawɓe e mawɓe sukaɓe rewɓe worɓe kala kañumen denti kay mbaddi junggo e fandu gam jaɓɓade hoɓɓe e oɗo événement mawɗo no fewi moɓe ɗamini kay yuɓɓinde ende toon to Likseyba Gorgol ɗum noon woni tigui tirgo tabalde walla mbiyen pilgol lefol tawi ko joom wuuro e oɗo saaha joni noon yonta tigui fiilede lefol ngol ko kan Abdoulwahabou Yero Baba noon kañuma woni e ñalawma hande o mawɗo kay e galle Yero ko on fiiletengol ɗon lefol cérémonie noon waɗata ko ñande jeeɗiɗi lewru février darton ɗum dendagal bandiraɓe noon ɓe Mauritanie Sénégal ɓe funnague Bosoye hirnague Bosoye hebbiyaɓe yirlaɓe dendagal bandiraɓe kala ene bisma e oɗon cérémonie mbiɗen mbaɗo ñande jeeɗiɗi lewru février toon to Likseyba Gorgol ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to leydi Mauritanie noon teskama kiki jamma hanki o caggal kayinde arbitre kay siffle mum hollirde kay match gasi wonde ko leydi Sénégal ko kañum tigui nawi kuɓeri ndi ɗum noon caggal ɗum sifla kay cikkata mataw kuɓeri ndi ko nder Nouakchott artata saabu denda walla ko nder leydi Mauritanie artata saabu dendagal guure mawɗe kay guila Nouakchott Nouadhibou e guure mawɗe kay Boggué en ka haydi ene guure kewɗe kay teskama yimɓe hewɓe kay sukaɓe mawɓe kala jalti e booli hollirde belamma mumen hollirde kay belamma mumen tigui e ndiɗo kuɓeri ndi leydi Sénégal heeɓi ɗum nan ko jamma hanki o kay teskama tigui guure ɗe kala ha tengti e Nouakchott kay dillande mawde no fewi tawi kadi ko hollirde e belammaji mumen teskama noon ɗum wawi gasde dow jaam haydara ala ko tina hen to banggue gañiɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Wula Bilali kañum woni hoore jagorɗe kañum gonnoɗo hoore jagorɗe laamu leydi Mauritanie ko ɓoyani ko noon o suɓama o waɗama e oɗo saaha joni gardiɗo landa laamu ka woni parti landa wiyete ka Insaf kanka kamɓe noon kamɓe ardiɓe landa ka noon ɓe caggal kay jaltugol aduna bamum gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni bamum Mohamed Wula Abdel Aziz ɓe cuɓima kay délégation timmuɗo ɗon no fewi yo
yettinoy duwawuji mabɓe kay duwaji mabɓe kay toon on délégation noon tawe hen biyeteɗo Yahya Wula Waggafa kañum woni troisiéme vice président landa insaf ka wondude biyeteɗo Mohamed wondude biyeteɗo Mohamed Wul Mohamed Mahmoud on ko quatriéme vice président landa insaf ka wondude biyeteɗo Hawa Diara on ko cinquiéme vice présidente landa insaf wondude biyeteɗo Mohamed Wul Mohamed Mahmoud Traoré kañum woni koolaɗo kuuɓal woni secrétaire général landa insaf ka wondude biyeteɗo Minti Alhaji kañum woni présidente de la commission nationale des femmes rewɓe landa insaf wondude biyeteɗo El Moustapha Wul Baba kañum woni président de la commission nationale de la jeunesse landa insaf wondude Ba Ousmane ko membre du comité permanent e yimɓe waɗɓe no fewi tawi hewɓe tawi foof noon koye tambiɓe landa ka ko ɗum ɗo woni délégation kay gam yettinoyde duwawuji landaɓe kay faade kay jaltugol aduna gonnoɗo Bamum gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni gon Bamum Mohamed Wula Abdel Aziz ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen docteur eɓe ɗiɗo tawi ko fanniyankoɓe woni spécialiste e fannu tawi ko transplantation d'organe woni tigui wattoɓe ɓooƴe walla wattoɓe renwuji ine tijja tigui e nder Nouakchott lamorgo gueddi Mauritanie ɗum noon ko ɓooyata ko kay saabu ɓe gara ko ñande 25 lewru janvier 2026 woni lewru gonɗen ɗum ɓen goni noon hono professeur Hamdi Karakayali wondude on noon ko chirurgien tawi kadi ko chirurgien tigui spécialiste woni fannuyanke e oɗon fannu kay taw ko tigui ko wadde transplantation d'organe woni tigui wattude ɓooƴe walla wattude tigui wattude ɓooƴe walla wattude ɓernde wondu walla mbiyana foi wondude e professeur associé biyeteɗo docteur anti Yazray on ko fannuyanke woni spécialiste en hématologie to hôpital tawateɗo toon to Turquie so tawi noon ɓe naati leydi ndi kay consultation ngaji kay ɓe ɗamini wadde ɗi kala e dendagal ɗin consultation ngaji kala ko gratuite woni tigui alda e jobdi kala noon kay jiɗɗo jokkodirde e mabɓe kay e jiɗɗo kay tawi kay koye jokkodirde en caɗele jiɗɗo jokkodirde e mabɓe kay jokkodirta tigui koye oɗo numéro tawi ko numéro madame Merve Sekiskante taw ko numéro mum WhatsApp numéro makko WhatsApp noon ko numéro leydi Turquie mbatta ko indicatif leydi Turquie woni 00 mbaɗa 90 caggal ɗum mbaɗa 534 981 84 91 ko ɗum woni numéro WhatsApp so tawi a jokkodiri oɗon numéro mbawa ƴettanede rendez-vous kay tawi soɓe gaari ñande 25 lewru ndum aɗa wawa jokkodirde e mabɓe hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Wul Abdel Aziz ko ancien président de la république leydi Mauritanie tawateɗo oɗo saaha joni e nder kaso tawateɗo gonnoɗo kay gonɗo tawateɗo kadi e sunare mawni no fewi jaltugol aduna jinnaɗo makko gorko woni baba makko o heeɓino noon ko wiyete autorisation laamu yamirinoma kay nde o wawata ummade kaso kay tawmi wonde e renoɓe o wawa arde kay tawtorede guilay juulal jinnaɗo o ha e wirwirde mum kala kanko Aziz noon o jaɓani o salima kay on autorisation widemo kay wonde kay omo hormi jinnaɗo makko no fewi yaademo juma kay taw ko police ji ne ndewi caggal makko walla juldemo yaademo wirwirde jinnaɗo makko taw police ji ne ndewi makko o holliri ɗum noon wona hunde nde o jaɓata ko ɗum saabi noon hollirama o jaɓani kay yaltude kaso arde tawtorede guila juulal ha e wirwirde jinnaɗo o kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ela Hassana Diarra ko Mauritanie najo mo duuɓi 35 jolɗo mo jarano duuɓi 35 tawi kadi ko jaltuɗo aduna kay ñande jaltunoɗo aduna ñande jamma alarba ine wiyata alkamisa 15 lewru janvier nde gonɗen ɗum e saaha kay ɓe gonno saaha kay o wonno e nanguede kay e tawi kadi koye saaha kay o nanggano walla koye saaha o nanggano mo soka garde à vue nder commissariat des police toon to Paris ko toon o yalti aduna noon caggal nde o yalti aduna e nder oɗon kaso noon koreji makko kay mbaɗi porté plainte koreji makko kay porti plainte ɓe namdima kay nde enquête jaaƴo watte hen justice kadi jaaƴo wawa labde ceera wawa waɗede hen avocat famille o noon holliri kay wonde police ji ɗi kay piimo ko piggal musgal no fewi ha gagnimo hen kay ko adi kene nanggamo ene nawma no cokoyamo e mbadi garde à vue o holliri noon holliri kay wonde kay wona haala tan saabu hay vidéo tawi
tawi ko vidéo amateur goto tawnoɓe kay seno ene filmino ɗum o holliri tigui on vidéo mo jogui ɗum o waddi vidéo e plainte mo porti o avocat o noon wiyete ko maître Yassine Bouzourou yes e nder vidéo he noon ene yiye hen kay policier ji ɗiɗi hen policier goto kay ne dicci ene jiime makko kanko basɗo fittande makko ene jiime makko ene fiyamo piile musse no fewi yiyama kadi ƴiƴam kewɗam no fewi caggal nde ɓe nayimo ƴiƴam kewɗam heddima ɗum ko adi kay ko policier ji goɗɗine gara e auto men ko ɗon tigui ɓe ƴettimo ɓe nayimo ɓe to commissariat policier ji ɗi noon kolliri tigui nde ɓe jettinimo toon to commissariat ɗi yoga e policier ji kay kolliri oɗo fotani sokede foti ko nawede kay anturia ko ɓuuri yawde e yaccade tawa ɗum noon ne holliri tan kanko avocat o holliri ɗum kala ene holliri tigui wonde violence policiére waɗe e makko kay ko adi komo yetto toon to commissariat parquet mo paari noon holliri tigui wonde kanko Hassana Diarra noon o nanguira tigui ko jogade faux papier woni kayitaji ɗi moƴƴani tawi papier ji administratif e jogora hutorade kadi ko wiyete drogue e rébellion woni tigui wiyede ne nanggue walla ne namde kayitaji salo ko ɗum woni ko nanguira nden o addama to commissaire noon hono holliri procureur o kay ko toon o heeɓi malaise o waɗi tigui ko wiyete arrêt cardiaque sanga 23h45 ko nden tigui sapeur pompier en gaari kay gam yidde fabademo gonde makko ko sanga 0h20 minutes ko nden o hooti e jomi ko avocat o noon jaɓani tigui oɗon version namdima tigui de enquête jaaƴƴo o udditte hen kay oɗon enquête noon halfina ɗum e oɗo saaha joni ko police des police ɓen woni wiyeteɓe IGPN ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ɗummima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal keddoɗe paden to leydi Sénégal noon le lion de Teranga woni barode teddugal tawi ko équipe fugu koyngel leydi Sénégal wiyete noon caggal kay nde ɓe mbaɗi golle paydude no fewi toon to Maroc so ɓo heftude toon kay couperie d'Afrique addu ɗum e juuɗe mabɓe kay teskama noon kamɓe le lion noon ko kikiɗe walla jamma hande o ɓe tijja tigui ma lana mabɓe avion ma lana mabɓe diwaka woni avion mabɓe kay ma yettot toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal lana ka noon ka yettoto toon tigui ko sanga lana ka noon e ka tijja tigui maka yettoto na jamma hande o jamma hande o sanga 20h 30 minutes woni 8h 30 minutes jamma mabɓe jaɓɓete noon jaɓɓugal paydungal no fewi tawi ardoto jaɓɓugal ngal ko hoorejo leydi ɗi Bassirou Diomaye Faye kañum e yoga e membre uji gouvernement makko woni yoga e ministre uji ma mbaw jaɓɓademo festivité ji ɗi noon wona ñalawma hande o tan haadar saabu hay ha ñalawma janggo kala maɓe gon e ɗina guiri garaji telata janggo o nogas janvier sanga 11h00 kamɓe le lion woni baroɗe leydi Sénégal le maɓe mbar ko wiyete parade mawde no fewi woni kay jolde werlaji mabɓe kay auto ji kay eɓe mbaɗa circulé kay ɓe ndewa e dendagal beddaji ɓurɗi mawnude kay ɓurɗi gaddude e nder Dakar lamorgo leydi ɗi ɗum noon mbiɗen ko sanga 11h00 wonɓe gonata kay ha 16h to yeehi noon ha 16h00 kay ko ɗon parade o gasata parade o noon gasita kay koto galle lamorgo to woni palais présidentiel ɓe mbawa joddade toon e Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ɗi kanko Bassirou Diomaye Faye noon mawtono wattaɓe félicité jaadudeɓe yettudeɓe mantudeɓe kamɓe les lions woni kay yana équipe o kala e dendagal équipe tigui tawi ko staff technique ɓe kala ɓe mbaɗa remercier ɓe mbaɗa ɓe félicité toon to galle lamorgo to ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen équipe mo leydi Sénégal football laatima champion d'Afrique ɗum ko alata hanki 17 lewru janvier taade ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom match o noon wuuli jaw kay hakkude mabɓe ɓena ligui baroɗe ɗiɗi woni baroɗe de Teranga wondude Lion de l'Atlas tawi ko baroɗe leydi Maroc ko baroɗe leydi Sénégal noon kañumen keeɓi keppolgue tawi ko en bim 0 bite o noon ari ko caggal kayde équipe leydi Sénégal wino kayne guedda match o saabu kay arbitre o salade bit mabɓe moɓe markuno ɓoyel noon hokki penalty équipe tawi ko leydi Maroc nden noon ɓe tefama tigui haaɓe garti ɓe jaaɓi penalty o on penalty tira noon ko ɗon tigui tawi ko Ibrahima Diaz tiri on penalty ko ɗon tigui Mendy woni gardien équipe Sénégal kañum heɓɓi ballon sali kay ballon yettade saklaji ɗi ko ɗon tigui ɓe pelliti juuɗe deɓe ɓoyen noon ko ɗon tigui ɓe
mbaɗi loggol mabɓe tawi kadi ko ngol loggol saabi haɓe keeɓi ndiɗon kuɓeri ɗon no ɓe keeɓi tigui ndiɗon kuɓeri woni coupe d'Afrique e nder ɗon caggal noon deɓe kidi kuɓeri leydi Sénégal laati champion d'Afrique ndina kuɓeri kadi saabima ha sunare tinama toon to Dara Jolof toon ko suka debbo goto biyeteɗo walla biyetenoɗo Tulla Sow yarano ko duuɓi 33 kañum tigui waɗi toon malaise Allah e beelam kay ko hen o hawri e ladial hen hooti e jomi ko koye legal noon o jeeno koye legal bitegal legal goma nden o pikki crise noon o nawama to hôpital walla to suudu safrirde Mam Seynabou Ndawo ɓoyani ko hen o hawri hon tigui o hawri ela diale eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnawal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen jehen ha toon to Tivaouane en tawi sunare mawde no fewi guila alet hanki o 16 lewru janvier hitande ujunnaje 2026 jaltugol aduna biyetenoɗo sokhna Aminata Sy noon ko ɓi Serigne Babacar Sy e ɓi kadi ko yummakko ne wiyeteno sokhna Astou Kana ko kanko de heddino ɓi Serigne Babacar Sy debbo goto kay keddinoɗo e oɗo aduna kanko wonno kanko ne o yalti oɗon aduna ko altine hande o noon 19 lewru janvier woni ko wiyete levé de corps makko ɗum ko sanga 9h to zawiya Serigne Babacar Sy mo Tivaouane jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe dine maɗa weltare TV e gardugol Abdoulaye Sarr en pecca sunare men dendagal Tivaouane naɓe ha tengti noon e galle sisiɓe no didorno ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye horejo leydi Sénégal gam weltare mum kay e barode leydi Sénégal keɓde ɗumen coupe d'Afrique latade champion d'Afrique toon to Maroc o yamiri kay altine hande o ko ñalawma férié taw ko ñalawma foftere tawi kadi ko chômé payé woni ñalawma mo golletake taw ko joɓeteɗe beele kay Sénégal naaɓe kala ene mbawa wadde welnere men jamma hanki o mbaalay welnere soppini hande kadi jokka welnere men mbawa kadi heblanade jabbugol ɗeɗon barode tijjade kay ko ɓoyata ɗo e 20h30 toon to Bowal laaɗe diwoje ngal Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen cuumu kulɓinigo waɗi to wiyete résidence tropicale tawe toon to Saly fodde noon galleji 5 cumi hen ha gonti ndondi ko adi kay ko koninkoɓe faamu ene gara kay gam ñippude cumgu heɓe noon kolliri kay ko pubel goto woni balis duppanoɗo ɗon on balis noon to duppeteno waɗɗani boutel gaz ko ɗon tigui cumo ngu ruppiti tina toon noon tinama toon noon kadi fettande boutel gaz e nder ɗiɗon galleji cumɗi ɗum noon saabima kay kulol manngol no fewi ha yimɓe hewɓe kay jogui goppi galleji men hewɓe kadi jogui jaadani e paɗe gam dandude pittali mumen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar ñande aset 17 lewru janvier 2026 tigui wonno jangu tigui holno tigui on ñala hono Bassirou Diomaye Faye horejo leydi Sénégal yettima toon yettinoma toon to Cambérène noon tawi koto galle khalifa général molla yen wattude kay tawi kay addimo toon kay ko tigui koko fati kay ɗum caggal mbiɗen ko waktuji seeɗa kay caggal nde ummino toon to Guinée Conakry waktuji seeɗa nde ummi toon ko ɗon tigui o yaɓani to Cambérène to galle khalifa général molla yen nayimo toon noon koko fati kay e alhaali keɓogal oɗo ziyara annuel tawi ko ziyara battawo 146 ɓi walla lawol tawi kadi ko noddago ɓeena wiyeteɓe layena o ñaguima khalifa o noon nde duwonto leydi Sénégal leydi deƴata leydi ndi hisa leydi ndi wona e ɓamtare hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen victoire mo équipe leydi Sénégal heɓno kay heeɓi kay saabima kay haali Lion de Sénégal walla Lion de Teranga kay laatima ko wiyete champion d'Afrique ɗum saabima kadi jaltugol aduna suka biyetenoɗo Alpha Ba noon mawni ko debbo ko arbitre football o waɗi noon ko crise cardiaque e saaha kay arbitre o siffleno penalty contre Sénégal ko ɗon tigui o waɗi crise cardiaque o yani e leydi ko waɗi crise kay o nawa to suudu safrindu ɓoyani ko hen hawri e ladial to Ziguinchor ne teskama toon accident waɗi hanki jamma tawi kadi ko e nder paraduji woni tigui e ya garta moɓe mbaɗata gam collection
wonde hollirde weltare mabɓe waɗi toon accident hay goto mayani toon kono noon sa bima ha yimɓe jeegomo mbarmi hen e nder ɓen jeegomo barmoɓe hen goto teskama ene tampi sanne habaruji men demgal pular sennumima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali état major général des armées mo leydi Mali ɓe kolliri aleda hanki o wonde kay laaɗe diwoje ɗe alliance des états des Sahel woni leyɗele tati fedde leyɗele tati renduɓe leyɗele tati woni leydi Burkina Faso leydi Mali e leydi Niger laaɗe mabɓe diwoje mbaɗi opération kay pattam limijo ñande aseta toon to tawi koto nokku mo mbiyata zone zone mo tasu barata en tawi 19 kilométre banggue rewo ɓaƴo hirnangue nokku biteɗo Akbara e nder cercle mo anderma e nder cercle mo andera man bukuro banku noon ɓe mbaɗi noon ɓe mbaɗi hen terroriste uji hewɗi no fewi ɓe duppiniɓe kadi matériel kewɗe nder ɗin matériel ɓe duppi hen ko wiyete tricycliste woni motoji baɗɗi caisse tawi kadi koyɗe tati on moto noon ko kañuma nawanno troupaji mabɓe kamɓe terroriste en ha joni ko leydi Mali keɗoɗen football mo leydi Mali ne tawe oɗo saaha joni e yirinde mawde no fewi guila kaya équipe o élimina guila e law ko fati coupe d'Afrique teskama noon hoorejo catala bitegal Fema Foot biteɗo Mamadou Touré wondude e tato tawi kañum woni cukka makko woni 3 vice président wondude yimɓe joyo tawi ko membre restreint kamɓe kala ɓe joƴƴini lawol gotol démission mabɓe kay wonde kay ɓe natti ardade ngal ɗon catala fogu koyngel tawtegal e nder leydi Mali bitegal Fema Foot koto leydi Mali ha joni keɗoɗen direction régionale de douane mo Ségou ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi ñande 9 lewru janvier 2026 e sa kay match tawi ko match coupe d'Afrique hakkude leydi Mali e leydi Sénégal tigui wonno de hakkillaji yimɓe kala keedi e écran ji kay ko ɗon trafic aji jinno kañumenne wadde ko wiyete trafic drogue douane o teɓima temedde 3 kilo tawi ko mercure teɓande nde noon waɗi koto poste de sécurité mo Sekoro ha joni ko leydi Mali kedoɗen caɗele carburant hay sinno kay ustima e ɗum gasani je ha laaɓi e nder leydi Mali ha tenti noon e nder Bamako lamorgo leydi ndi saabu kay kala to garɗa station ngaji de service tawta tigui ko yimɓe ne dañi tawi ko ranguji kewɗi no fewi e nder ranguji he noon teskama kay wiyama laamu ngu holliri kay wonde ko rewɓe kañumen goni priorité e nder ranguji he kala to debbo yiya kay kañum ɓuuri hewde kay waɗnede priorité ha wawa hokkede carburant mum wawa yaade jokkade e haaju mum ko ɗum saabi noon toon station de service goto tawteɗo to nokku to leggal bitegal Numakoro toon noon kay ko sagata gorko goto toon ko sagata gorko goto tawi inde mum suuɗi tigui waɗi ɗo alkule woni DT omo yara duuɓi 20 kanko de watti hoore makko debbo kay beele mo wawa hebde carburant makko ko ɓuuri yawde kanko noon o ɓorni tigui ko hijab woni tigui robboji ɓaleji ɗi rewɓe ɓornoto ɗi o ɓorni zippu yalla mawgal tawane wuubo e leydi a yiyata hay koyɗe makko o waɗi tigui mburtugal o murni o haɓɓi kadi ko hunde hoore makko o rutti kadi o waɗi lone tawi ko lone ɓaleje ɗum foof noon ko guila o heptinede ɗum noon caggal kayde ɓe noddimo ɓe cikki ko debbo e sa kay ɓe jiiɗi waddemo servudemo carburant ko ɗon tigui ɓe namdimo holko yiɗi kay e kadi kalis mo tottuno timmani ko ɗon tigui sowta makko kay ɓe gandi ɗum ɗo wona sowta debbo ɓe kolliri tigui ɗum ɗo wona Binta Gura nden noon ɓe nanguimo ko toon tigui e loskoɓe ɓe loski tigui ɓe tawi tigui wona Binta Gura ko Baba Gura hoore mum ko ɗon ɓe degguinimo ɓe nawimo to commissariat de police ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jen ha toon to Ségou gouverneur mo région de Ségou e kolliri tigui wonde ɓe ciifi kayide ñande guila ñande 5 lewru janvier 2026 on kayid noon ko hollide kay wonde kuulal hirtolelo woni couvre-feu gonɗo toon to Ségou o kay on couvre-feu noon ɓeydama kay ɗo ha ñande 3 lewru janvier ɓeydama balɗe 30 saabu kay o fonno gasde kay on tugui kay ko altine 5 lewru janvier o fuɗɗi ha ñande 3 lewru février 2026 sanga kay 23 heures couvre-feu noon fuɗɗoto ko 23 heures woni 11 heures jamma ha 5 heures du matin ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jena toon to Koutiala commissariat de police mo Koutiala ɓe jiiti ɓe teeɓima ñande 15 lewru janvier 2026 gonen ɗum sagata gorko goto ɓe tawrimo dorog kewɗe no fewi to leggal bitegal la fiala o tawrama ɗon mo jogui 120 briquére tawi ko chanvre indien dorog mo hinde chanvre indien omo mofti ɗum e nder sakuji 4 tawaɗi sakuji ko fata to woni e nder muɗum ko hen tigui o mofti oɗon dorog o fano noon ko toon to Bamako inde makko ko AD omo yaara e duuɓi 30 e jeetati oɗo saaha joni kay omo tawe juuɗe dadiɓe losgoji kay
nana jokke makko belen ande kay so tawi ko goto walla so tawi ko réseau timmuɗo e oɗo saaha kay ko lusgoji jaaƴi no fewi gone makko. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltar ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Kalidou Koulibaly wi hettoto tan ko radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kañum woni capitaine des Lions de Sénégal e oɗo saaha joni champion d'Afrique kabruji men kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandoga Oumar Mbodj a salminama. mitima gali aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe a Yahu TV kaɓri men ɓurti tude e dongre africain ñalama hanɗo puɗɗo legoliɗo Mali toon dey ene wayno ko on mennoɗo wonde jagorɗo maɓɓe coguel mayga windima kono ɓatoguru e gardiɗo kono leydi kono Algérie ɗum noon no gandi ko guittunoɗo kadi e golle makko e guila novembre ujunere ɗo gasi nayyi kadi ko honiyankoɓe kadi guittum kadi e ɗo arduno taw ko ɓen en jagorɗe kadi caggal ɗum o wawi kadi kono kadi ko sokede e toon guila koye août ujunere ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon ko wawde wiide tan e wonde kadi ko fadde kadi e public o ede kadi no jagguira kadi fo e usage de fo kanko men noon ardata hono jaggoɗe Mali cogel mayga o windi wonno mbiruɗo ni wattugo makko faade e gadde wolle toon Algérie e nder ɗum noon o wawi hono boyinde taw kadi ko wono présent e erade taw kadi ko yimɓeɓe gonno jokodiral moƴƴa hakkude leydi hono Mali leydi Algérie wonande ɗin leyɗele ɗiɗi ko leyɗele taw kadi ko ɓe joom taw kadi ko Alassane Oumar Mbodj kadi ko jokkodiral mabɓe ene tiiɗi ha joni Guinée Conakry ene wayde Guinée Conakry général Mamadou Kono Doumbouya tawde ko kanko waɗa fiila hono lefru makko ko guila kay o fooli e élection ngaji mabɓe ɓennuɗi won nogas jettati lewru taw kadi ko bawto ujunere nogas e joyyi ɗum neɗɗo wayno oɗo saaha noon en teska wonande kadi taw kadi ko won e ŋakke taw kadi ko ŋakke wonande kadi e ɗiɗo kadi taw kadi ko artiɓe ɗin taw kadi ko landaji gandaɗi ko fati hono dawrugol wona ɗo Guinée e ɗum noon caggal kay ndew kadi asatare 17 lewru silo ujunere nogas e jeegom ndew fiila toon defol laamu ene wayde yimɓe taw ko guinnaɓe hewɓe no fewi ene wayde taw kadi ko nder mbadi taw kadi ko mbadi taw kadi ko e nder waktuji wonande kadi taw kadi ko toon stade Lansana Conté e nder Balio mo Nord Conakry ene wayde hande ko ɗo ene wayno toon to Benin ene wayde Benin ko hayde saɗɗiyanko goto ko lunɗo taw kadi ko deyani kadi wona e ɗin on fartangue tawtoyede kadi cakka woni gende mabɓe ene wayde ko principal taw landa taw ko opposition wonande kadi taw ko démocrate en mbawi kadi won dañde ko famɗi fof ma won hono nogas e nder temedere e wona suffrage exprimé e nder ndiɗo juɓɓuri taw ko 24 ɗum noon wayno taw ko sur conscription wona taw ko électoral ko wayatno kadi ko fati noon kadi rewindade taw ko loi o wona kadi won parti ji ɗi won landaji ɗi ene wayno taw kono majorité woni koye e nder pouvoir IPR taw ko BR wawa kono tawde ko ɗoftade e won temedere e jeenayyi tawde ko joɗorɗe Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habuji men e dongre Afrique e ñalama ɗo taw wonno koye daɗɗo musidɗo mum Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo ngam weltare a Yahu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderna Kayɗe ha to galle makko Sama Saka on takkusan juula ha to galle Abdourahmane Dia to PK Wid Nouakchott ha to galle makko Darel Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Ƴembel Asegna Dakar ko taari ɗum kala jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen pecca sunare men e musidɗo men Hamme Sall e dendagal galle foganaɓe babaɓe dendagal babanaɓe kala jaltugol aduna bamum jinnaɗo gorko woni bamum Hamme Sall noon kañum woni hoorejo caatal hoorejo kay jeunesse tabitala pulago e nder leydi Mauritanie ko neɗɗo kadi dariɗo dendagal pulago darniɗo kay dendagal ɓamtare pulago no dijotno ɗum noon jande men jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique eɗen duwono
nomo kanko e dendagal galle fogano didonno habruji men jolam jabiri ko puddoɗen ko toon to habruji men jolam jabiri puddoɗen ko toon to leydi Espagne ko tan musɗo waɗi toon to banggue wargo leydi ndi ko accident kay tawi ko train kañuma waɗi toon aleda hanki o ko famɗi kala capantato e jeenayo neɗɗo mbasi hen pittali men kene ɓuura temedere neɗɗo kadi wonɓe mbarmi hen ko train goto noon kañuma derayi woni tigui yalti lawol mum o yani o felɓodiroy e train goɗɗo e saaha ewɗo saaha kay laabi kay tawi ko laabi train de biteɗe train de grande vitesse e oɗo saaha joni koko darti ha timma ha ñalawma hande o altine hande o ɓenna biteɗo Pedro Sanchez noon kañum woni gardiɗo leydi ndi kañum woni premier ministre mabɓe o yettima toon nokku to accident o waɗi o caggal ɗum kadi o yamiri leydi ndi no didonno nde wonata kay balle tati tawi ko sunare woni 3 jours de deuil national koto leydi Iran paadena gardiɗo police mo leydi Iran o erima dendagal waɗi erango makko kay dendagal faade kala neɗɗo kay tawi ko involontaire impliqué kay walɓe impliqué kay e ɗiɗo kay méthode uji baɗaɗi kay e nder leydi he ne mbawa tigui arde qirro kay wonde mbaɗi so tawi mbaɗani qirraki noon garani kay jalti barjagal gari qirrade o holliri enquête koko udditte hen kala noon teɓaɗo kay mo enquête o tawi ene juuɗe mum ne moddi hen koko rewnete lawol délai mo rokkiɓe ɗon ko ultimatum ko balle tati ɗeɗon so gasi so tawi kay kala mo arani enquête koko watte kala mo enquête tawi kay juuɗe mum ne moddi hen holliri tigui koko rewnete lawol koto leydi Israël paadena to leydi Israël noon docteur eɓe Israël kolliri tigui wonde bibbeji ɗiɗi mbasi cuum pitali men e nder cuumu crèche goto crèche noon woni to sukaɓe keewi moftede kay no sukaɓe keewi moftede tawi ko sukaɓe tokosɓe jinnaɓe men gollo ene keewi addude bibbeji kay mofta ɗumen e nder ɗiɗon nokku no annama jardin d'enfant ni kono noon crèche ko bibbeji e cukalon tokson keewi waɗede hen ona crèche noon tawate ko toon to Jérusalem ko altine hande 19 tawi waɗi cuumu noon nguna cuumu noon ɓe kolliri saabi ɗum kay koko tawi kadi ɓe kolliri cuumu ngu noon ko systéme de chauffage kañum tigui saabi cuumu ngu hollirama noon kamɓe koni koɓe faaboɓe mbawi fabade toon fodde 55 bebbeje wonnoɓe e nder crèche enquête noon ne jokki hen koto leydi Afghanistan paaɗen fettande mawde woni ko wiyete explosion mawɗo waɗi e nder hôpital goto e nder district mo Kaboul woni lamorgo leydi ndi waɗi noon mayɓe e barmuɓe ha mbayno kooce kono noon laamu ngu hollirani bilan on fotiri koto leydi Pakistan paaɗen Karachi tawi tigui e nder Pakistan ko tan musɗo waɗi toon e nder tigui supermarché walla mbiyen e nder épicerie goto walla mbiyen centre commercial tawteɗo to banggue worgo leydi ndi ɗum waɗi ko ñande aset 17 lewru gonɗen ɗo ko ñalawma hande noon laamu ngu ɓajini kabaru o e nder on supermarché noon waɗi tigui yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen yimɓe nogas goo mbasi hen pittali men jiitama goskiji men jiitama e oɗo saaha joni kay jiilaw ngune jokki fodde 60 neɗɗo noon wonnoɓe nder oɗon supermarché cuwa taw yitede woni ko waɗaɓe porté dispari koto leydi Syrie paaɗen dadiɓe tawi ko dadiɓe ɓe armé leydi Syrie mbarama no fewi mbar kole tigui ɓe armé Syrie mbarama no fewi tawi taw koye tigui tawi koye tigui frappe musto no fewi catala bitegal FDS woni force de défense et de sécurité noon ɓe joofi feɗendu ko Damas woni tigui laamu tawi ko capital ngo wadde kay oɗon attaque kamɓe kala noon kay wonde cessez-le-feu wonde kay dartinde fiyande ha di oɗo saaha kono haɗani kay oɗo frappe musto waɗama ha koninkoɓe hewɓe tawi ko dawiɓe sirinaɓe mbasi hen pittali men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nasibo Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbocco ketkibalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on.